jaggi holsere nagge nge tan ganda hoore ma o woni fiidemi o fi kam o wiyam piile bonde piile musde o fi kam bedo wulla bedo woya o fi kam hawnatti wawde fiide on saha non o jonjini holsere nagge nge nde o jonjini holsere nagge nge min alle am musede janmi lappimi don o haadani tan e fiidemi o wi rebo wonbe don be woni bidinemobe yo jaggam be nawmi hedde mawdo police bo itta jungam nyaamo ngo la tabba jere tekere be nder ronda ke gacce nyiri belde kakul sugabe ne gaddo so kabata tuba ko be bi la vie est un combat jusqu'à la mort adno ko sipiro ha mayti mama en libaka bama en libaka nyaloma hande awri a darima a libaka. Assalamu alaikum bandirabe musibbe teddube on calminama on beltanama mbiyam bar jam Allah wone mon joni ko sehel mon giɗo mon jawando mon YOUZARSIF ari kadi weltinde pital no wono wadde kala saha banda men gari jokiranden histoire men daarol men no puɗine ɗen ñandene woni daarol hammad ngol banda men ñandene sara yehino ha Haroun Rasid yamiri Debbo yo uddide bahane de angini bahande ko guddirama haydi wahde Muhammad woni de e nder hen Haroun Rasid wi yo uddinden wahande yiye ko woni hen banda men sara yino ha don dari wi lamdo so hokkinomo jamma goddo wuuri mo waro jokiran dum darongol e nder hen lamdo ne yidi andudol ko jogori kewdo hakkuno Haroun Rasid e Hammad o ummi o wi sara mo hokkimo ngura jamma goddo han jokirna min darongol wadi non banda men ala sagi mi jokira darongol yimbe dara holko jogori kewdo hakkuno Haroun Rasid e Hammad kon non ko adi keden jokira mbade like video doke kam pouce bleu so tawiran odon belte dari he mbade like video kadi kala mon mo wadano abonné yo wad abonné de tawno eden keddara dari ha kewi mo jidde rendude bandirabe dari belli baddi fayir mo hono mo en ala wadde non kala mon mo wadano abonné yo wad abonné mbaso yejjude hubude hulde wonde don de woni cloche de notification bel kal épisode jaltuno mbawon tinde dum so dum benni kadi woto jejjire wadde partager video bel yimbe he mbawdum naftorade banda men en wayno korka nenare ni koy korka paaden so Allah haaji wadde non ale sago yimbe dara e eruji mo badanden publier di so tawi eden bayi sanzude dum jon non onen mijoji mon bele en battat 22h walla yimbe battat 0h walla 7h subah walla 17h mone mon fo yo haal hen yende mum holde burata wawde fewnitade enen kala 22h walla 0h walla 7h subah walla 17h ko kalami do ko non ko heure Sénégal kaldami 22h 23h wonar France mo jumaani 0h ko 1h du matin wonar France mo jumaani 7h so jumaani wonar tongo 8h 17h so jumaani wonar tongo 18h wadde non ko heure Sénégal kaldami joni non kale hen jiyande mon e commentaire uji he yimbe ndara bele ko 22h mbatten walla 0h walla 7h suba walla 17h kalto buri fewnitade tan kale so tawi gade ngaccat kadi 19h o kadi odon bayi haalde kale hen jiyande mon bele yimbe ganda holno bawaten yewtirde e korka he holno bawaten jokkitirde dardi e korka he bele en ngaccat 19h o tan walla ala en battat 22h walla ala en bade 0h walla 7h suba walla 17h kale hen jiyande mon jonno bane men kedden sara ne jokiranen darongol nde yano ha jammo ari sara e lamdo lelo yima binta kadi lelima to wono lelade nde yano ha wendo ko binta ari findini sara o wi sara monam so tawi a danahi ar jokiran min darol hammad gol min ganda holko jogori kewde hakkunde Haroun Rasid e Hammad e nder bande men sara ummima o namdima lamdo taw jokira lamdo wi ha kay yo jokkid e nder bande men sara fuddima sara wi nder hen kanko gorko jullo am haalanno darongol o wi nder hen Hammad nde wone o hande he Haroun Rasid yamir Debbo yo uddide o hande nde don kanko Hammad to woni do o wi Haroun Rasid yamir Debbo yo uddide o hande nde min kay mi anda holko saabi mi mayani on nyande nde tawno mi huli kulol mum meeda hulde nder bande men nde Haroun Rasid yamir Debbo huccire Haroun Rasid o wi dum amirul mu'minina mi nyaagi mama ndedo wahande yafomi tan mi wasa uddidde dum nde tawno ko woni hen ko mi yida hollude dum goddo taw nenam jeenaba tawaha mi yidi hollude mani kon non jinnomi taw nenam jeenaba ena tawa jonno mi nyaagi mama yafomi tan gaccira non ndedo wahande mi wasa uddidde dum
bana men kanko debbo o ñaagima Harouna Rashid o wi ɗum yo yaafamo tan accira noon o wasa uddide ndeɗo wahande nde tawno ko woni hen ko o yiiɗa hollude ɗum goɗɗo taw Dieynaba tawaha e nder bana men nde debbo wi noon de kanko Harouna Rashid o wi aha kay a haali gonga mi jaaɓi wadden noon ƴette bahane ɗe jahon banda men Harouna Rashid wi yoɓƴete bahanɗe ɓe jaaha sagataɓe wonnoɓe ɗon ɓe hankkadi donima bahanɗe ɓenni ɓe jeehi hankkadini ɓe jeehi haɓe gari ɗon e suudu ɓe joƴƴin ɗon bahanɗe kamɓe sagataɓe ɓe jalti e nden banda men kanko Hammad o wi ɗe sagataɓe ɓe jalti nde kanko debbo o uddiri wahande mo gonnomi de tan o wi kam yomi yaltu o wi kam yomi yaltu jaltumi wahande nde jaltumi nde o uddi wahande nde tan ganduɗa hoorema o noyimi ɗon e escalier goto min ngabbe escalier he o hollimi ɗon suudu o wi kam yomi fammo e nduɗo suudu nde wi noon de tan o yalti o artiri bafal ngal nde o artiri bafal ngal nde tan Harouna Rashid naate suudu mo bahanɗe goni ndu suudu wondu less ndu Harouna Rashid naati ɗon no yetti nde tan o jooɗe wahande mo gonnomi de banda men Hammad wi Harouna Rashid ari naate suudu he jooɗime wahande mo wonnode Harouna Rashid noon ko addunomo ɗon ko ɗum ɗon nowara nimi kanko Hammad o wi ko adduno ɗon Harouna Rashid ko ɗum nowara nimu hankkadini kanko e debbo ɓe jooɗima ɗon ɓe jewti o namdimo debbo ko yinno namdade ɗum ha o haljiri e on saaha noon o yalti suudu ndu o acci toon debbo nde yalti suudu ndu o acci toon debbo tan debbo ummi ɗon tan ari tawimi suudu mo gonmi ndu o ari o tawimi suudu mo gonmi ndu o wona e yafnademi o wima jaafoɗa hamde kulhuli mo caabimi ha keɓɗa ɗi mbeɗa andi kay ko gonnoɗa e wahande ko a tampi ma jaafoɗa kam kono noon woto sikku ko an tan goto tampi hay min hooram mi tampi hen no kulirɗa ni foof fa min hooram kulolam ɓuuri ɗon nde tawno ko mbaɗmi ko foof ko yidde tan mbaɗirmi ɗum tene kadi ni no mbaɗirmi ha ɓennuɗen tawa yiyaha ni so woni no goɗɗo ene wawno hulde ha uddire wahande nde mbeɗa wawi wiide ko yidde mo jogimi ma nde saabi ha kemmi ɗeɗo peeje ha mbawmi wadde ɗum walla mi wiya ko hakkillantagal saabi ha kemmi ɗeɗo peeje joni noon kam ma jaafoɗa kam no feewi fadam seeɗa mi addanma hirande kirtoɗa so tawi a hirtima on saaha daña no lellirɗa poftoɗa ha weeta bana men nder hen debbo nde wi noon de telli o yehi o addoyi hirande o ɓattini Hammad hankkadine ɓe ñamdi ɗon Hammad wi kirtimi ha karmi on saaha noon o wi kam yonti hankkadine mi fofto nde tawno mi tampi so weeti on saaha maw areyam nderen hankkadini kanko debbo o yalti suudu ndu o uddi bafal ngal on saaha min mi lelima mi ɗanima mi heewani miijoji nde tawno hankkadine hakkillam heedi walla hayso tawi mi miijima ni miijojam tan faari koye ɗaminade hebde oɗo debbo joɗɗo baɗɗo fayida ko ɗaminade resde oɗo debbo ko ɗum tan kono noon kulhuli kam natti wonde hakkillam he hankkadini mi lelima mi ɗanima nde wenno kanko debbo o areyam o salminimi o ɓattinimi kassari kassimi nde o ɓattinimi kassari kassimi de o wi kam joni noon are sago jiyoyen nenam Dieynaba banda men gande Dieynaba jibinani debbo e jaati ko neɗɗo debbo tan kono noon debbo kañum jaggiri Dieynaba ko yummum kadi Dieynaba jaggiri debbo ko ɓiyum ko noon wayi kono noon wona kay Dieynaba ene jibinimo e jaati nder hen noon o wi Hammad joni noon are sago yimɓe jiiya nenam Dieynaba e nder hen kanko Hammad o wi debbo haalanimi holno pommi yettirade Dieynaba holno pommi salminirdemo kadi holko Dieynaba namdoro kam e holno pommi jaborade o haalinimi kala ko pommi wadde e on saaha noon min jalti suudu ndu min telli min gari ɗon e salle goto koni ko o salle yooɗi mi meeɗa yiide salle baɗo ni henno yodde salle o ne fewna ne sinka kadi salle o ko noon wayi labde hankkadi nde min jetta salle he nde kanko debbo o accimi ɗon o yehi o naatoy e suudu nde o naati e suudu he nde ɓoyno seeɗa tan jiimi boombi nogas ene jalti ɗon e suudu ene ngara ene payi heddam ga boombi labaɗi joɗɗi labtuɗi belɗi darde boombi ɗi ne ñanti ñantugal moyi meeɗa yiide kadi kamɓe fof nandi ñantugal boombi ɗi nde naare salle he hankkadini ɗi payi ɗon e 16 goto 16 mawɗo ɗum ko 16 debbo lamɗo ko 16 debbo lamɗo woni ɗon 16 o ne mawni ne fewna ha feewi kadi 16 o kadi ene ɗelka kamɓe boombi ɗi ɓe gari ɓe jetti 16 o hen sappo dariri 16 o banggue ñaamo ene mbaɗi gorol sappo heddiɓe dariri 16 o banggue nano kañumen kadi ene mbaɗi gorol
hankadini ɓe darima ɗon min mbeɗam ɗon tan yeɓaɓe alle mabɓe yodde alle mabɓe labtude nde ɓoyno bomi nogas goɗɗi ɓurɗi ɗiga yodde ɓurɗi ɗiga labtude ngari kadi ene ñanti ha yooɗi kamɓe e ɓeya nandi comci serdi comci mabɓe ɗi tan ko kamɓe arɓe joni ɓe comci mabɓe ɗi ɓuuri ɗelkude e comci ɓeya arnoɓe adane ɓe bomi nogas ɗi ne ngari ɗe hakkunde mabɓe ɗo jeenaba e debbo mo jinmi o nena ɗon jeenaba e debbo mo jinmi o kañumen goni hakkunde bomi nogas ɗi keedi saraji ɗi angadini ɓe ngari ɓe naate sal he jeenaba no ñantirini ɓe meeɗa yiide ñantugal bangal ni jeenaba kanko guile dow ha less sa daari sa yiyani jama tan a yiyat hen kanŋe jiitamo kanko fof komo ɗelka kadi jeenaba ko noon wayi yodde jeenaba ko noon wayi jalbude e nder hen hankkadini jeenaba e debbo mo jimmi o ngari ndeɓe ngari nde hankkadini jeenaba jooɗi e 16 he jeenaba jooɗi e 16 he debbo mo jinmi o takki 16 o bomi nogas arnoɓe sappo hen goniri 16 o banggue ñaamo sappo heddiɓe goniri 16 o banggue nano no ɓe mbanno ni tan kamɓene kadi aɓe mbaɗi gorol alhaali o ne yooɗi no feewi angadini jeenaba jooɗima debbo mo jimmi o nen ɗon bomi ɗi nena oga banggue ene ɓorni comci joɗɗi ɗelkoji banda men wonande mo gandaɓe jeenaba ko joom suudu Harun al-Rashid holno Harun al-Rashid yirimo holno Harun al-Rashid resirimo ɗum en kaali ɗum e vol 1 he en kaali ɗum e vol 1 he kala mon mo yeɓano vol 1 o yo ya yeɓoya beele faama daarol ngol holno mbatton noon ha jeeɓon ɗum taw on jiiɓa hen jaharon ko playlist so jeeyi playlist to mon tawton vol 1 o guil épisode 1 ha épisode 51 foof nan ɗon jeeɓon beele gandon daarol ngol holko ngol yahata nde tawno ko kalten ɗo ko e vol 1 o foof jokkitiri wadden noon kala mon mo yeɓano vol 1 o yo ya playlist to gadini so naati ron ma tawron épisode 1 ha épisode 51 yeɓa vol 1 o beele wawa famde ɗum banda men e nder hende jeenaba jooɗi nde debbo mo jimmi o takkimo bindeneɓe woni bombi ɗi ɓe goniri jeenaba banggue ñaamo ɓe goniri jeenaba banggue nano e nder hen noon bindeneɓe arinoɓe arde ɓe mbeɗimi junggo ɓe mbi kam yomi ara yomi ɓatto on saaha noon garmi ha paalimi jeenaba mbami no cujjunowomo ni calminmomi calminali teddude on saaha noon kanko jeenaba o namdi kam no mbiremi o namdi kam hol jibinɗomi o namdi kam kadi ko liggotomi nde o namdi kam ɗum nde on saaha kalanmomi o wi kam ɓiyamo nde tawno ko noon o noddirta debbo o jibinani ɗum e jaaji kono noon ko noon o noddirta ɗum o wi kam ɓiyamo haalni kam haala ma wi ko an yiiɗi resamo min noon ɓiyamo ko yiɗi fof ko ɗum jinmi mi jaɓi ala resamo kono noon ko adi dewgal ngal kene hume jinnomi ko dokkamin balle sappo min keblo min jewride min kalda komin ponno haaldude min pewno komin ponno fewnude min jettina ɗum kadi amirul muminina haala hen yiyande mum so ɗum ɓenni noon on saaha dewgal ngal hume ɗen balle sappo noon aɗa wawi wonde ɗo henne e nokkamen he wona ɗo henne balle sappo ɗe ha timma so balle sappo ɗe timmi noon on saaha dewgal ngal hume enderen bande men kanko Hammad o winde jeenaba wi kam noon de jaɓirmi noon nde min gummi ɗon de kanko jeenaba o yeehi o haalnoyi Harun al-Rashid o haalani ɗum wonde wonmo o yiyani ɓiyi ko debbo ko on o yinno hokkude ɗum resamo woni miino e nder hen noon nde wi noon Harun al-Rashid nde Harun al-Rashid wimo so tawi tan gorko ene yonma min ene yonimi kala no jiɗirɗon mbaɗire ɗum noon e on saaha noon Harun al-Rashid ƴetti menkelle kanŋe ha keewi hokki ɗum jeenaba wi ɗum ko suho debbo o jeeyi ɗum yo walli toro e nder hen bande men kanko Hammad o wi hankkadini mi woni ɗon e nokku rewɓe he balle sappo ɗe foof noon mi yiyani debbo mo jinmi o on mi yiyanimo komi kaɗaɗo yiidemo kono noon hatta mbeɗa toppita no pommi toppitirede ni mbeɗa welti nde tawno debbo ko yamiri yomi toppire hayso tawi mi wawa yiidemo hakadi mi woni ɗon ha balle sappo ɗe timmi on saaha noon dewgal ngal humama e on saaha nde dewgal ngal huma nde hankkadini min naatani yangue yimoɓe ngari amoɓe ko rewɓe worɓe foof hankkadini min goni ɗo tan amin gone belama min goniri no balɗe jeenayyi amin gone yangue amin belti
pale o fof kay nanata hen ko gulali luukali ɓene ngama ɓene jima yimɓe kala ene belti min goniri noon ha timmi balle jeenayyi nde yano ha ñalawma sappo ɓiijo ari nde tawno ko on ñalawma woni cuddungu on saaha noon min e debbo min nowaɗon e piscine minen ɗiɓe fof min naata piscine he min gone lootade kanko hettir o to banggue min kettirmo o ga banggue ha kadi min loorima hamin laaɓi min jalti ganduɗa hoorema e piscine he nde min jalte piscine he on saaha noon tabal tan ɓattina ɗon fewna ha feewi waɗa ñamele ha keewi waɗa ñamele ha keewi ñamele ɗe ñamri hen foof jiida e wondi ndi te kadi ko noon kadi ɗe mbayi urde han kadi min jetti min jooɗima tabal he ɓe ɓattini yomin ñaam e ñamele momin ɓattinaɗe ene waɗi hen ñamri wotiri ndin ene waɗi laaj ko ndin tan waɗi hen laaj kadi ko noon ndi wayi welde han kadi ni min paami ndiɗon ñamri beele ñaama ɗum beele ñaama hande weli no feewi han kadi ni mbeɗe welti ñaami ha kal jimmi ñamele keddiɗe mi memorani ɗumen ni nde tawno ñamde wonde laajde nden tan yoni kam han kadi ni min mi haari nde parmi ñamde nde mi sooɗahi ƴettumi ɗon ganda hoorema sarbet mbe joguino ɗum tan pompumi hen juuɗam ɗe te mi meeɗa wadde ɗum adunam so wona on ñande pompumi hen juuɗam ɗe mi sooɗahi han kadi ni gonirmi noon bande men hammade wi nde o paari ñamde ɗe o sooɗahi o fompu juuɗe moɗe e sarbet tan han kadi ni o woniri noon o waɗi no dendiraɓam ñamɓeɓe mbaɗata ni so ñaami ha kaljiri pompata koye wutteji mumen walla juure juuɗe mumen ndiyam seeɗa jaaha cottaw ha laaɓa ni saltiyagal mumen mayra momo ñaan dendi mi ñaagui on gacce ko mbatton ko son ñaami ha on paari coɗɗe mbason ardirde noon tan oɗon naari yimɓe surtout ma noon soɓe ñaami ko weeli soɓe ñaami ko safi ala fof bawɗo wadde haɓe cooɗo alay saago kay yimɓe fof kay tina wonde ɓe ñaami ko safi saltiyagal maɓe bongal gacce ko mbatton ko maccen Allah coɗɗe ha laaɓa ñembe larankoɓeɓe kam kañumen ko laaɓal tan machallah mi ñaagui son ñaami coɗɗe ha laaɓa ko adi koɗon paye yimɓe waɗa men deren kanko hammade banda men kanko hammade o winde parmi ñamde ɗe mi sooɗa hini mi ƴettu juuɗam ɗe tan pompumi ɗum ɗon e sarbet han kadi ne gonirmi noon nde ɓoyno bindeneɓe ɓe noyi min ɗon e salle ɓe noyi min ɗon e salle e nder salle he ene waɗi siège uji ɗiɗi mawɗi min jooɗimi e siège goto joom suudam o jooɗi e siège goɗɗo han kadi min jooɗima ɗon ɓoye ɓoya fof bindeneɓe ɓe garanat joom suudam o ɓe nowamo ɓe cangenamo comci ɓe ñantamo ha ɓuuri yodde ɓe gartiramo debbo so ñantamo ha yooɗi o ara yeesam ɗo o daro mi daramo mi yeeɓamo hami welto so paari kadi bindeneɓe kadi duttinamo kadi cangenamo comci ñantamo ha ɓuuri yodde gartiramo non noon tan ɓoɓoya fof ɓe nowamo ɓe cangenamo comci ɓe ñantamo ha ɓuuri yodde ɓe gaddamo yeesam ɗo mi daramo mi yeeɓamo hami welto so paari kadi o rutto ko noon tan o waɗi noon laaɓi kewɗi nde waɗi ɗum haw haljiri on saaha noon wonnoɓe ɗon e salɓe e yimoɓeɓe e amoɓeɓe kañumen fof jalti nde tawno jammo ari bindeneɓe kañumen han kadi ɓe duusi min hamin jetti suuɗamen to nde min jetti suuɗamen ndu bindeneɓe kañumen jalti suudu ndu gaccimi toon min e joom suudamo ɓe jalti suudu ndu ɓe gacci kam toon min e joom suudamo on saaha noon paami joom suudamo ɓattimomi ɓe mbimi mbeɗa ɓuusomo nde mbimi mbeɗa ɓuusomo nde tan kanko joom suudam o duñimi o wone wullude hamo haala kongi hamo haala no wullirta ni tan bindenemoɓe dogi tan hankkadi ne garte suudu he ɓe garte suudu he min to gommi ɗo mi huuli mi jiiɓima mi naji mi anda ko saabi amo wullire ni yande hay namdade mi ronki nde tawno min mi huuli nde binneɓe jettimo nde tan mbimo lamɗa min tedduɗo an kam holko woni minen ko joni joni min jaltuɗo henne holko gullirtani hen holko henma tan ganda hoorema debbo wi guittane ham ɗo hen oɗo gorko jasɗo o gorko salte guittane hammo ɗon e nderen kanko hammade o wi nde debbo wi guittane ham ɗo hen oɗo gorko jasɗo oɗo gorko salte an kadi namdimi debbo mbimomi debbo joɗɗo jontaɗo an kam holko woni holko mbammi ha kadi layiro yam ni henne nde mbimomi holko woni holko mbammi ha kadi layroyami ni hen tan o wi kam an ka salte ka jasɗo holno ñamirta ñamde wonde laaj mbasa soɗade ciguɗa min mbeɗa jaɓa gorko salte e resabi ciguɗa min mbeɗa jaɓa gorko salte ɓatto kam
tan debbo wi mbinene mum ɓe yo jaggam ɓe kippami woda gaddanɗomo ɗon holsere nagge. Bande men debbo yamiri mbinne mum ɓe yo jaggam ɓe kippami woda gaddanɗomo ɗon holsere nagge. E nder hen noon mbinne moɓe jaggimi ɓe kippimi komi gorko ni kono noon aɓe keewi mi ronki ɓoccitade ɓe jaggi juuɗe ɓe jaggi koyɗe hankkadi ɓe ñoƴƴimi e on saaha noon holsere nagge nge adda nde holsere nagge nge adda kanko debbo o jaggi holsere nagge nge tan ganduɗa hoorema o woni e fiidemi o fii kam o fiyam piile bonɗe piile musɗe o fii kam mbeɗa wulla mbeɗa woya hankkadi debbo en fiyami o fii kam haw natti wawde fiide on saaha noon o joƴƴini holsere nagge nge nde o joƴƴini holsere nagge nge min alle am muusede janmi lappimi ɗon kanko debbo o haɗani tan e fiiremi o wi rewɓe wonɓe ɗon ɓe woni mbindinemoɓe yo jaggam ɓe nawmi hedde mawɗo policier bo itta junggam ñaamo ngo. Bande men hammadi wi debbo o haɗani tan e fiidemo kono noon o wi rewɓe woni mbindineɓe yo nawmo hedde mawɗo policier bo itta jungo mo ko ñaamo ngo nde tawno o ñaami ñamde wonde laaj taw o sooɗahi. E nder bande men kanko hammad o winde debbo o wi noon nde hankkadi kemi ɗon mbiɗa wulla mbimi e allah min de feeram boni hankkadi koccimi debbo o mbimomi an ngal piggal mo piiɗa kam ngal fof a yurma himi ni no gañirɗa kam ni kadi jiɗɗa kadi junggam ngo taƴe saabu mi ñaami ñamde wonde laaj mi sooɗahi yo bone rew nde ñamde wonde laaj yo bone rew o defɗo ndeɗo ñamde yo bone rew kadi ɓattinɗomi ndeɗo ñamdo hankkadi bande men kanko hammad hamon ɗon tan hamo wulla hamo huuɗa bande men nde hammad heeɓi ɗon ene wulla ene huuɗa e on saaha noon debbo wimo aɗa handi ni e ko ɓuuri ɗum ko juuɗe ma ɗiɗɗe fof ponno taƴede tan ganduɗa hoorema debbo wi mbinne mum ɓe ƴettane kam oɗo gorko jasgo guittane kam mo ɗo nowone kam hedde mawɗo policier ɓo yo taƴ jungo mo ko ñaamo ngo. Bande men debbo yamiri mbindene mum ɓe yo jaggu hammad nawɗum hedde mawɗo policier ɓo taƴa jungo hammad ñaamo ngo. Bande men ko sara haalnanno binde daarol ngol lamɗo ne heeɗi o wi binde hankkadi ne weeti ko ɗo tan kaɗami kono noon lamɗo so wawi nokkude mi jamma goɗɗo mi wuuri mami ar mi jokkiran on daarol ngol. Bande men lamɗo ne yiiɗi andude holno daarol ngol jowori gasirde o ummi o wi sara mi hokkima guura jamma goɗɗo ha jokkirnamin daarol ngol. Bande men sara hokkama jamma goɗɗo yo wuur enenne kadi ko ɗo kattena saaha goɗɗo yimɓe gari mi jokkiran bandiraɓe kono noon so tawi oɗon belte daarol he mbaɗe like vidéo dokke kam pouce bleu kadi kala e moom mo waɗano abonné yo waɗa abonné nde tawno ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri yurminade kadi ko heddi ko kadi ɓuuri wadde fayida wadde noon mbaɗe abonné son mbaɗano abonné mbason yejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum so ɗum ɓenni kadi woto jejjire wadde partage vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade joni noon bande men en kalat ɗo ha saaha goɗɗo yimɓe gari mi jokkiran bandiraɓe on mbiyama to gonɗon enen gonirɗon yo moƴƴere Allah wone moon. la tabba jere tekkere ɓelerde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka